misalo misalo to koro wini no jodo ri dow so min gari min jodi dow in kebata ma hebata no e pertiri ni minen nako non Allah dandi min non walli min ha e barke ma longdi ni min waaw de wadde non sababu ni hebde ko wone mako so min badalo dum min kebar hadu min kebar hadu ko kalda ko do hewbe ina bonire e odo faso cerno ma wona dow wona dow a mojande ko dum woni ko haali ko do wona kanko wona kanko ala woni koy jangindi woni koy jangindi ko haalata ko Allah na andi woni koy jangindi kanko tolni fodde makko jodade dow enen jodade les towno towat ana fode ina towa ina yaade hen te kanko woni towno enen ngala en jiyaadi en dañaadi en mbodaadi so wona kanko kanko woni foof men aduna men laakhara men foko kanko en jaakiraaki hay gooto caggal Allah ina laade mum e jinnaaɓe kanko tan o wino janngata ɗo de mi koye juuɗe makko tan koye juuɗe ma tan ko dañmi famɗi heewi alaaɓe alaaɓe jiggu yiimi fof koye ma ummi anndifel ngel dañi fof ko an tottimo gootol mi ummima ɗo jaami juuriyaade jiyaaɗo Allah gooto ceeɗo haalidu buutanɗo ma almuuda waɗata ni mbeɗo wujjimo mbeɗo wujjitiimo kono tawo tini e baatin makko ngartumi nde ko mono naamno kam heɓ omo naamno tan jom heewaano naamnaade nganndumi ko jiituɗomi ngarmi calmin moom omo jooɗii ɗo o wi Cheikh Oumar to njaanoɗaa minne gañmi fende kaalanmomi to jaanoɓe mbiɗomi jaanoma ceerno haalidu buutanɗo yaade ɓamoye duwaw mi nani ko sehil jinnaɗam te mi nani ko jaabanaɗo duwaw jaami toon mbele wonnami duwaw o wi min yamir ma o mbimi ala o wiya tooñi mbimmi juumi yaafomi hande o yimmiɗa yiide aɗa yaha hay nokku ardano tan mbawɗa dendi ɗo fof hay so waɗi hen gootol ooto kilo ñane mum haaɗo gonɗen ɗo ceerno wawa wiide Cheikh Oumar Bachirou de ko almudu ɗum ceerno Aliou tan kalɗo fof wiyete ko almudu ceerno Aliou Thiam mimmi ala ceerno goɗɗo ko kam an tan woni ceerno makko an woni aduna makko an woni laakhara makko ɗum mbeɗa haala ɗum e aduna o fof hay tele he o haali ɗum heen temi sikkitaaki ɗen mbeɗa anndini kay ɗo foti baamɗo mbeɗa anndi no way yiddemi no way holsindemi ceerno min ɓooydi min ɓooydi ne ngarmi mbeɗa waawi wiide lakhdari ko kanko janngiri kam ɗum ɗemngal makko nofram wona goɗɗo o berannomi ndeen wonaani ndeen min ngonno walla galle oya suudu senngooje ɗo ndeen garɗo yiimin fof ene yawa min wona hannde yawataako de ala ndeen suudu ndu ene siya hay sono top so hawri omo ɗoon mo sakka booluuji min cakka booluuji ɗi e seraaji wonde allah tan woni goom hannde garɗo yiiri ni faamiri ni faamaani ko hanki ko ma sikku ɗum koko gasno ala koko faggitaade koko liggaade ko waɗanno ko e dewal Allah e golle Allah e tarbinaade seerembe makko ɗum hannde arti kono muusiino de koto yimɓe njii hannde no waɗi ɗum waɗi almuuɗo almuuɗo muusi muusi ko pop rew ceerno ma tan ɓooyi juuɗe ɓooyi juuɗɗe a faa heɓat so ceerno ma no yiɗanma a yiɗande hoore ma woni almuudo yiɗande hoore mum noon ko rewde ceerno mum minen noon min ngala min ngoodaaji wona an woni fof an woni fof aduna amen laakara amen fof ko an Thiam o wi ɗon ngandude ko onon ngoni jaatigeeɓe ko kamɓe gonto haɓɓe moon Oumarul Fouty kalɗo woni e nder Fouta kara woni e nder Fouta kala ɗo woni e nder Fouta kanko tan woni jaatigo
بدي أني أجمع من الفاتحة صلاة الفاتحة.